Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray ko adii kon en weltanike Allah subhanahu wa ta'ala on kadi tawnuɗo en o jemma ɗo hannde kadi fotten ka juulirde makko, fii en yewtu fii diina makko kan ko o tagiri en kon. Haray o kiikiiɗe ɗo ko en ɗo Allah suɓi okki nde moƴƴere ɗo. Ko wallahi summa wallahi, hara hiɗen annduno ko wiyetee kon ilmal yaqiini. Ko wiyetee kon anndi aynal yaqiini no ton e ilmal yaqiini. Ɗi ɗiɗi non. Hara ɗen anndu ilmal yaqiini e aynal yaqiini ko heɓeten kon si en arii ɗo. Wallahi ɗo on en waawataano heƴugol ɗo. Kono no wayi ɗo wa si tawi jooni hara ko ɓe inta kon sa waɗi ɗo 10 euros ɗo a hettoyay ɗi laakara. Kono ɗa sa golli fendi mo a yeyɗi ka compte, ko non sertiri seeɗa. Anndi ko ilmal yaqiini, aynal yaqiini. Ɗo le nde goɗɗo no fokkita ka mum, sa annditi hadis gooto mo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Wa majtama'a qawmun fi baytin min buyutillah." Mooɓondiraari yimɓe e suudu jeyandu e cuuɗi Allah. "Yatluna kitaballah." Wo hara hiɓe jannga deftere Allah nden. "Wa yatadarasunahu fima baynahum." Hara ɓe jannindira nde hakkundeeji maɓɓe. "Illa nazalat alayhimus sakina war rahma wa haffatuhumul malaika wa zakarahumullahu fi man inda." Piiji nayi. Sina Allah tippina e maɓɓe ko wiyetee kon deeƴere, sakina. Goɗɗo so heɓaari deeƴere, o heɓaari fowtaare. E honɗum kadi ko wiyetee ko yurmeende, iwrunde nden ka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah itta malayka ɓuri guluuje jeego, ara weƴƴitana on gabitanji maɓɓe ɗin, hara koye hoore ɗi woni ko tooli ɗon. Ko ɓuri mawnde e ɗiɗo kon fof, "Wa zakarahumullahu fi man inda." Allah sitira on gooto gooto, o jantoro on gooto gooto hakkunde malaykaaɓe wonɓe ka makko ɓe. Anndi yontere be saari, yontere be anndu Allah no innde ɓon kaarijo, nodda malayka fof, awa kaarijo, kaarijo, hiɓe mooɓondiri ni ka suuɗan, hiɓe jannde. Mi waɗi on, on fof seede, mi yaafike ɓe. Hara ko ɗum ɗo tun, ɗum ɗo hayna tun. Ɗum ɗo eno ɓuri ko lewru maayata tawa hiɗa mara toon 1000 euros ma 2000 euros. Bani Adama non anndi nafoore ɗum ɗo wo. Ñande o waaloyi ka labtaane, tawata ka waaliɗaa ɗon, ko si tawi ndi kala ndaaroma ko so waɗi masque, so naata. Hara hannde kadi yaha ndaarooɓe ɓen fof ndaara, sakkitotooɗo iwde toon ko sonnaajo on e fayɓe ɓen. Kono ɓe ina gooto wonta toon, ko feewi fof yalto, kanko tun wonta toon. Tawa noon hari hiɗa e hakkunde jama, hannde jama on fof yehi acciima ɗon, ɗon le wonkiiki yaltaari taw. Sa fuɗɗike miijitaade ɗon, sa waɗoyi retour on tigi ɓeyda e kulol Allah. Jooni noon sa annditi noon Allah subhanahu wa ta'ala taguɗo kammuuli ɗin e leyɗeele ɗen fof, yontere be yontere hari o wowlay fii ma ka malaykaaɓe ɓen dow ga, a hulataaka yahugol ngol ton. Ɓe lanndino karamokoojo gooto, ko fii honɗum yimɓe ɓen no huli mayde? O inni wo ko fii piihu ngootu waɗi tawata hiɗen huli mayde. Wo galleeji ɗin ko ɗi ɗiɗi, ko galle aduna e galle laakara. Wo en wurnitii galle aduna ɗen, e yirbinii galle laakara ɗen. Wo ko ɗum waɗi si tawi hara hiɗen huli mayde. Wo si tawi no hara en wurnituno galle laakara ɗen, wono wurnitirɗen galle aduna ɗen, haray mo bee faalanooma yahugol fowto. Fii honno, "Walal akhiratu khayrun laka minal ula." Mi wondi ko laakara on ɓuri moƴƴande ma e ɗi aduna. Bani Adama heɓi fowtaare wo, ñande o maayi o tawoyi joomi makko o heɓi aljanna. Piiji tati bani Adama daɗataa ɗi e hoore o aduna. Mayde, ko on tii ñeeñi wo waata daɗude mayde. Sonjaa ka aduna ɗo, ko ƴoƴuɗaa wo, ko hettiɗaa wo, ko a hettaaki wo, a iwataa e muuɗum. Kundule jamaa on, ɓe wowlataa ma, ko itiɗaa waddataa ɗiɗo. Nayaɓun kun, arsike ma on, ko windanoo kon, ñande heɓuɗaa balɗe 120, ka nder teega yumma ma, ɓeydotaa ko ɗuytataa, ko windaa ɗon kon, ko ɗum hon tigi hendoto. Ɗino no tawa e asasi e tawhiidi. Sa gomɗini ɗiɗo, a fowtinay hoore ma. Toriki Allah yo Allah on newnan en, okka en tan e feere tawdegol ɗiɗo. Kono si a iwi ka meɗen Belgique ɗo, a lumbi ɗo seeɗa, a yehi e leyɗe goo, on tawa ko Cheikh Baylo yewti ɗo kon, hiɗen e nder neema moolanaaɗo, moolanaaɗo e nder Belgique ɗo. Yo Allah duuminan en mo. Kono neɗɗo on fof ko o jogii kon, o yiyata valeur muɗum. Ko ko fotteten ɗo laabi ɗiɗi fof e nder yontere. Yo Allah ɓeydu en wurnangol ɗum ɗon. Haray ko hikki ɗon, en salmini kala seeniiɓe ɗo, en toriki Allah e wallude nde jonde ɗo, e o kiikiiɗe juma ɗo, ko woni sabu ko ittani en anndeeji feeñuɗi e suuɗiiɗi. Yo Allah waɗu sabu ɗum ɗo ko yaafi mawɓe meɗen fatiɓe ɓen fop. Yo Allah waɗu ɗum ɗo sabu ko okki en timmoode labaande. Fii hon golle ɗen fof ko nde timmoode. Neɗɗo fof neɗɗo no haani wonde sokkugol saamuru hunkun hara paykoy koy alaa ton, sonnaajo on alaa ton. Wulla an tun e hoore ma, ene Allah, ñande ko wonki o yaltata e daande an, koye hoore honɗum woni ko ko yaltata. Ɗum no haani maapinde goɗɗo. Fii honɗum na fuɗɗoode nden ndaarete, ko timmoode nden. Si goɗɗo maayi ɗo en fof koye nden, en mbakaari heɓi timmoode moƴƴere, en mbakaari heɓi timmoode moƴƴere. Yo Allah okku en ɗum ɗon. Ɗum ɗon noon haray ko toreteeɗum, on ti wulla e muɗum, wulla e muɗum, wulla e muɗum, toro Allah. Allahumma arzuqni husnal khatima, Allahumma arzuqni husnal khatima, Allahumma arzuqni husnal khatima. Nde on tigi sujji wo nde sujji, hara ko ɗum toroto Allah subhanahu wa ta'ala. Woodi gooto e karamokooɓe feƴƴunooɓe, o marano du'aawuji ɗiɗi. Ko o du'a ɗo tun, "Allah mi torike ma okkan timmoode moƴƴere. Allah mi torike ma okkan timmoode moƴƴere." Kono no wonno du'a makko. O lannda ko fii on. O inni si ɗum ɗon timmi, haray fof timmi. No wayi wano Seydina Usman, kanko o torotano ko yo Allah danndu mo lette yiite jahannama. O toraaki ɗum. Ko innayno yo Allah danndu mo lette qabru. O lannda ko fii honno. O inni wosi qabru on ko awwalu manzilatin min manazilil akhirah. Ko tippoode aranere nden, ko galle arane ɗen non e galleeji laakara. Kala daɗuɗo ɗon, haray ko yeeso ton kon ɓuri e newaade. Kala kadi woopuɗo ɗon, haray ko yeeso ton ɓuri wonde sonja. Yo Allah danndu en lette qabru. Ɓaawo ɗum ɗo, yewtere nden ko yewtaynoonde ko Oustaz Bobo. Inchallah, ɗen ƴewtidere yeru ko Allah subhanahu wa ta'ala on longini en. Wa billahi tawfiq. Wo ko juuroyagol sonnaaɓe ɓen ka qabruuji. Haray nde yewtere ɗon ko yewtere raɓɓiɗo ko adii kon taw hino haɗa yo sonnaajo juuroyo qabruuji ɗin. Yawɓe ɓen ɗo Makka fof, berɗe ɓurɗe njanɗude e berɗe l'islam on fof ko berɗe wiyeteeɗen Al-Baqi. Ka tawata ɓuri sahaabaaɓe guluyi 100, ma min nat ɓuri 100 hino wattina. Kono si araama ka naatugol, ɓe jaɓata sonnaaɓe ɓen naata few. Ɓe jaɓata. Hino haɗa few sonnaajo on. Sababuuji buy hino nder ton. Tawa e muɗum jooni ɗuuɗugol wullugol maɓɓe ngol, ɗuuɗugol yurmeendeeji ɗin, laaɓal ngal, sifa ɗi wano ɗin piiji fof. Seydina Umar kadi radiyallahu anhu, ɓay yehi haa o tufaama, o anndi ɗo pellet o daɗata, ɓadike ka o faatoto, o wasiyino piiji buy, no tawano e ko o wasiyii kon. Ƴetten shahid on, o inni fure an on wata debbo gooto jokkan. O yiɗa on protocole ɗon few. Yonde nga yahay surrugol ɗo wano ka Ever ɗo tawa wonde hara rewɓe no ɗuuɗi ɓuri worɓe ɓen. Ko ɓuri hulɓinaade kon fof hara hay huunde kadi alaa ka hoore. Ko ɓuri hulɓinaade kon hara kadi ko julɗo yaha surregol. Sonnaaɓe ɓen ɓe tawaaka ton. No woodi hadiis ka Nelaaɗo sallam maaki, no woodi karamokooɓe sellinɓe mo, "La'ana Allahu za'iratul qubur." Allah huɗii dey ɓen sonnaaɓe juuroytoo gabaruuji. Ɗum ɗon hino haɗa. Amma non enen, enen worɓe ɓen, haray dambugal ngal hino udditii. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam haɗuno hay worɓe ɓen ka debi l'islam yawgol juuroyagol ɓerɗe. Dalil meɗen e muɗum ko nokku ka ɓe maaki, "Kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur." Hari dey mi haɗiino on juuroyagol qaburuuji ɗin. Ɓe maaki non, "Ala fazuruha." Awa jooni non, yahee juuroyoɗon ɗi. "Fa innaha tuzakkirukumul akhira." Wo juuroyagol berɗe qaburu, wo ɗum anndintinay on fii laakara. Ñande yawɗon ɗo juuroyagol musiɗɗo ma mo wuuridunoɗaa, hara a wattinii mo e nder ngayka, yaha tawa hannde kadi ɗum ulfitike, hara sa yurnike moƴƴa yehi ƴi'e ɗen, anndita pellete an e on wuuridii, on jalidii, on ñaamidii, on ɗaɓɓidii, on yanngodii. Tawa ko neeɓi wo ko neeɓi, ko an tawtoyta mo ka o woni ɗon, hinaa kanko artata. Ko neeɓi bo an ko ɓanndu ma ndu wa'ata wano on qaburu makko wa'i ɗon. Fa innaha tuzakkirukumul akhira. Ɗum ɗon anndintinde fii laakara. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maakuno non, wo aduna on sattoyay haa hewtoya saa'i goo, wo a feƴƴiroyay e qaburu musiɗɗo ma mo surrunoɗaa. Ndaara qaburu on haa hakke ko tawata ka hoore leydi ga satti wuli, hulɓinike, sonjaaji ɗin, problème ji ɗin ɗuuɗi. Inna ya laytani kuntu makana. Haanino hara ko mi woni place makko ka nder qaburu ɗo. Hara hewtani julɗo nokku goo. Sikkitin sen ndaari alhaaliji ɗin ka fokkiti ɗo fewn ɗo. Ko suti kon fewn ɗo wonande hiranɗo diina muɗum, faalaaɗo ko tawoya joomi muɗum. Fewn ɗo neeɓata hara satti. Na noon gasa hara ko ñaame manki, ma hara ko ɓorne woni ko manki, ma hara ka hoɗe woni ko manki. Kono no woodi moko ba ko mankirta ɗum e piiji, tawata ɗum hara o yelori wontirgol ley ton. Haray ɗum ɗo ko seeɗa e muɗum. Gaburuuji ɗin, Sayidina Umar nde yewtere nde o yewti ɗon ko yewtere sellunde. Ɓe ni tigi tigi on jooni, si mi maayi wata hay e gooto jokku gabura, o jokku fure an on few. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, honno Sayidina Umar ko ɗum ɗo woni ko o yewtino. Jooni noon enen worɓe ɓen hino haanani bani Adam yahugol juuroyagol ɗi gabruuji, fii yo annintine fii laakara, fii yo ɓeydane ko wiyetee kon kadi kulol Allahu subhanahu wa ta'ala. Sabu na sa yehi a yi'i ɗum ɗon no mi yewtiri ɗo ni, anndinte buy. Ɗiɗaɓun ɗum kadi no tawa e sunnaaji ɗin kadi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe yahay no hari ɓe juuroyo waranooɓe ɓen Uhud. Ɓe juuroytono ɓe. Wonde kadi ɓe yahay no ɓe juuroyo kadi Baqi kadi. Baqi ka annduɗen sahaabaaɓe dolle dolle haray hino wattina ɗon kadi. Haa takko ko ɓe faatoto, ɓe yahuno ɓe juuroyiiɓe, ɓe du'aniiɓe kadi. On tigi no haani kañum kadi siɗa feƴƴirde e berɗe, ma ɗum waɗa spécial wano ɗo goɗɗo immo ɗo, ƴetta oto mum ɗo direct fokkita ɗo jooni e vert. Har hadaf ma on fof ko yawgol juuroyo musiɓɓe ma wattinaaɓe ton. Tintini wano mawɓe meɗen, ɓe dogiduɗen ɗo, tawɗen hino doga ɗo fii nde juulirde ka wonɗen ɗo. Ɓe dogidi, dogiduɗen e maɓɓe ɗo, haa Allah ƴettiti ɓe acci en ɗo. Hannde sa hewti e vert ɗon, a yehi haa a ndaari a tawi pellet ko ɗo woni qabru Alhajji Muusa. Ɓe anndunoɗen kala ka memminaa ɗo, nayehu maɓɓe yiltaari ɓe yahugol toroyagol ɗo. Nayehu maɓɓe haɗaari ɓe hay e huunde ɗo fii nde juulirde. Ɓe dogu fii nde ɗo haa Allah subhanahu wa ta'ala on ƴettiti ɓe. Yaha noon hara ndara pellet hannde ko ɓe tigi woni ko wuuridonoɗaa. Hannde ko yenaande maɓɓe nden ni. Sa ndaari ɗum ɗon, anndintinte piiji buy. Sa ndaari ɗum ɗon, ɓeydete iimaanu buy. Ko ɗum si goɗɗo feƴƴini yeru ɗemmbal ɗum hara iimaanu himo ƴawi moƴƴa. Jooni noon fii yo ƴaw soono ɓe ko yawgol juuroyagol ngol. Ko ɗum woni aadaabuji, hara no wondi e salligi, hara no hunji kadi du'a janngoyteeɗo on kadi. Ko ɗum ɓuri e labeede. Na du'a tawata ko page fof senngo ɗerol. La, ko du'a daɓɓo mo binndi tati e feccere, na binndi tati. O wi'a honɗum, "Assalamu aleykum ahla diyari minal mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat. Yarhamullahu al mustaqdimina minkum wal mustakhirina minna. Wa inna insha Allahu bikum lahiqun." Ɗo ko riwaya. Riwaya goo ɓe watti ɗon, "Nas'alullaha lana wa lakumul afiya." O du'a ɗo, kisiye woni e mooɗon, ko onon yo yimɓe galleeji, gomɗinɓe worɓe e gomɗinɓe suddiiɓe, julɓe worɓe e julɓe suddiiɓe. Yo Allaahu on yurme ɓen adiiɓe e mon e ɓen sakkitiiɓe e amen. Menen kadi ko ɓooyaani, si Allah jaɓi, men tawtoyay on ton. Meɗen toranii on yaafuye e kisal. Ko ɗo woni du'a on. So waawi newaade o wowlaama ka Arabu, fa biha wa ni'ma. Si o waawaali, haray tigi tigi on, haray hannde kam, no waawi mo wolde ka haala muɗum, haray hino sella. Ɗum ɗum feƴƴi e nder berɗe ko needi, ko ya annditu ko musiɗɗo ma. Na yahugol ton hara hiɗa ka tumbere berɗe, sifa ko watten ɗo wonde si yahama ɗo ka tumbere berɗe, hatta on tigi décrocha téléphone, jaabo téléphone. Haray on tigi wiyaari ko heɓaari ko wiyetee kon anndintinaari malaaka. Sa yehi ton ka tumbe berɗe jooni goɗɗo noddi hiɗa jaabaade ton. A annditaari ko e hoore goɗɗo woni ko dariɗa, ko e hoore goɗɗo woni ko jooɗiɗa. Haray non ɗon hiɗon anndi ko ɓuri e sellude kon, Nelaaɗo sallam no haɗi haray jooɗagol e hoore qabru musiɗɗo muɗum. Jooɗagol ngol haray ka berɗe. E qaburuuji ɗin ka surra ɗon, ko ɓuri e moƴƴugol kon, ko ronkugol ngol jooɗagol ton, ko ɗum ɗon woni sunna. No woodi filla yeego ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wonde goɗɗo ɓe ƴettata ƴulɓere yiite, ɓe joƴƴina e ɓanndu makko, sunna haa memoya ƴi'al ngal, ko ɗum ɗon ɓuri newanaade mo e jooɗaade e hoore qabru musiɗɗo makko surraaɗo. Haray ko ɗum ɗon, ko ɗum ɗon woni muskilaaji ɗin hakkunde meɗen e mawɓe men ɓen ka Fummu. Kamɓe ton haray ko ɓe jooɗe. Jooni non, sunna on ko ɗum ɗo wi'i. Sifa ɗum ɗon non hinaa yo addu problème, hinaa yo addu tana. Si tawi jooni a yehi, a tawi a jooɗike, adday fitna ɓuri ɗum ɗon. Al ahsan wal afdal, ta yahu toon few hannde kay, luttu ka ngeru ɓerɗe ga. Min ko ɗum woni haray woni on no ra'ayu an on e nder ɗum ɗon. Ɗiɗaɓun ɗum kadi e nder fii kadi yahugol ka ɓerɗe kadi, surtout si ko goɗɗo kadi woni ko feƴƴini, hiɗa mari baraaji bus, bus, bus e muɗum fii ɗowtugol fure on kadi. Ko honɗum woni ɗum kadi? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wo kala neɗɗo dariiɗo haa fure e musiɗɗo makko juula, haray mo mari ko wiyetee kon qirat. Ko wiyetee qirat, ko fotata e Jabal Uhud, wa fello kaŋŋe, ko ɗum ɗo wiyetee qirat. Hara jooni fello Uhud ngol fof ngo wattaama kaŋŋe, ko wa ɗum ɗon fof hara itti ɗum ɗon sadaka. Sabu ko juulɗaa mo kon. Amma noon sa darike kadi haa ɗowti mo, haa o wattinoyaama, hara a heɓi ko wiyetee kon qiratan. Bi maana wano ngon fello ɗon, fello ngon estimation ko 12 kilos. Jooni noon si ɗum ɗon fof transformaama, wattaama kaŋŋe, tawi ko ɗum ɗon ittuɗaa sadaka, mi sikki tun haray konto on haray o heewi hannde kadi. Ko ɗum ɗo heɓi moƴƴere nden hannde kadi. Haray no tawa e muɗum kadi fii ka juuroyagol hon neediiji bani Adam, si tawi goɗɗo o looti fure, hara ko an looti fure, ko ɓe inta kon fewni fure on, haray no tawa ka sunna hino yiɗanama, haray an on ya looto longal, an lootuɗo fure on. Amma si a rondike fure on, haray hino yiɗanama ka sunna, haray ya salligo. Ko ɗum woni sunna on. Salligagol wonande kala rondiiɗo fure, lootagol longal wonande kala fewnuɗo fure. Wattanen ɗon hakkil moƴƴa. Si a fewnu mo, ko ya looto longal ko no yiɗa. Si tawi noon hara a rondi mo, ɗon haray no yiɗa ya heyɗintin salligi on. Wano jooni Fuuta, ka wiyete ka noon ka ngeru berɗe, ɓe ƴoogoyayno wano tankon hun gootum ma siyonje ɗiɗi ndiyan, ɓe adda ɓe joƴƴina ka ngeru berɗe. Hadafu on ɗon, woɓɓe goo iwray e nokkeeli goo hara no eɓɓani direct yaara ka berɗe fii surrugol ngol. Ɓe ara ɓe heyɗintina ɗon salligi. E tawata woɓɓe ka rondiiɓe fure on kadi itti ka hoggo, addi haa ɗon, ɓe heyɗintina ɗon fure on juule, si tawi non hannde kadi fure on haray o wattinoye. Si waawaari non ngoy newaade, haray fala baas, haray ella wo alaa e muɗum. Kono non haray hino yiɗaa. So on ƴettoyii ko lootanteeɗi longal ɗin, ɗi jeeɗiɗi, hara ko yiɗaaɗi ɗin, no tawa e muɗum wonande kala lootuɗo fure. Haray no yiɗanaa mo. Ka salligi kadi, yiɗaaɗi ɗin jooni, si goɗɗo finii jemma, maa si goɗɗo gaynii renndugol e sonnaajo muɗum mo wondi e anniye yiltitagol, yo heyɗintin salligi, no ɓeydana mo cellal, no ɓeydana mo doole. No tawa e muɗum kay, sa fewnii fure kadi, haray ya, non, non, afwan, sa rondike fure kadi, haray ya heyɗintin salligi on. Ma salligagol fii honno waalagol, ma salligagol ɓaawo kala tuma nde salligi bonirma, ɗiɗo ko ɗon ɗi tawora hannde kadi. Amma si ɗay ɗum ɗon non on feƴƴi, haray ka juuroyagol qaburuuji ɗin ɗon, résumé on ko sonnaaɓe wonnoo ko sappano. Kono non haray kamɓe yo ɓe luttitu ka cuuɗi. Si yehi non hannde kay ɓe innaama wata ɓe yahu ton. Si Allah hoddiri non goɗɗo maayi, tawi Allah hoddiri ko kamɓe tun woni ɗon. O anndi ɗon na juuroyagol, ɗon haray ko surroygol hannde ka. Ɗon haray kamɓe tigi woni ko surroyta. Ɗin alhaaliiji no waɗa. Min naari waɗira e telen ka meɗen. Kono so wii karamokooɓe ɓen ɓe windi, haray ko ɗum holli hino gasa, hino waawa waɗugol. Ma hara waɗiino nokkeeli goo. Si gorko feƴƴiniiɗo e hakkunde suddiiɓe tun, tawata gorko o alaa ko waawata kippude oɗo. Ma wonɓe ɗon ɓen hannde kay ko mawɓe tun nayeeɓe, hay huunde ɓe waawata. Haray hannde kadi woni waajibi e sonnaaɓe ɓen kippugol on gorko ɗon ko honno wattiniroyte. Amma non no wattiniroyte ɗon non haray hannde kadi na innugol ko lootay mo. Sellantaaka gorko, kadi sonnaajo yiya ɓanndu gorko janan, na gorko janan kadi yiya ɓanndu suddiiɗo. Haray ɗon kamɓe ko waɗɗiiɓe ko waɗugol kasange on e hoore conci ɗi o maydi ɗin, haray hannde kadi ɓe taama mo. Taama muye on ɗon waaway ƴettugol place longal ngal, ƴetta kadi place salligi on, ɓe ƴetta ɓe na ɓe wattinoya mo. Ɗon haray kamɓe ɗon ko non woni gerte ɗon, on ɗon alaa kay looteede. Fii non o lootaaka ɗon, taama muye mo o waɗi on, on ɗon remplaci hannde kadi longal ngal. Ɗum non hay si tawi goɗɗo e meɗen ka wonɗen Europe ɗo, a fini bimbi a tawi ndiyan wulɗan alaa, hara non a finidi e longal, ma ɗum leere juulugol ngol yoni, Ɗon haray hino sellanama, si a ndaari a tawi ɗo ya heɓoy ndiyam wulɗan ɗan, haray waqtu Allah o feƴƴi few. Ko honɗum watta hannde kadi ko ya taamo. Tamande wootere nden, ƴetti place longal ngal, ƴetti place salligi o, yaha juula waqtu Allah. Nde ndiyam heɓoyi o hannde kadi on tigi o salligo. Si tawi noon sonnaaɓe ɓen kamɓe kadi ɗon, koye ɓe taamu hannde kadi fure on. Ɓe taama mo hannde kadi, ɗen anndi ko taamete ko yeeso ngon pet e juuɗe ɗen. Ɗum no hara yoni hannde kadi ɓe yaha ɓe wattinoya mo. Haray ko ka wattinoygol ɗon kadi, no woodi buy innayɓe ka lootugol fure ko janngirɗi, ittirɗi kaɗɗan. Ɗum no fof tabitaari e sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Wonde ma si tawi goɗɗo maayi, se ittete kaɗɗan ko ɗiɗo janngete, se o lootete ko ɗiɗo janngete, ka fiwnugol ko ɗum ɗo janngete, ka rondagol mo ko ɗiɗo janngete. Ɗum noon tabitaari. Ko bindol gootol, ma feccere bindol, ɗum Nelaaɗo sallam maaki, nde ɓe ƴettayno fure, ɓe wallina ka surrugol mo, ɓe minayno maakayno, "Bismillahi ala millati rasulillah." Riwayaji goo, "Bismillahi ala sunnati rasulillah." Kon ɗo pette janngeteno ton. Kono so ndaari wona nokkeeli gooto, ɓe na o annda fewnirɗi, o annda ɗum ɗo, o annda ɗum ɗo. Ɗum ɗo fof fewnirɗi alaa ton hay e huunde. Ɗum ɗon feƴƴi kadi haray wattani hakke wano juulugol fure. Ɗum sowno ɓe ko quotidien no. Wano so a yehi ɗo wano Makka e Madina ɗo, no fanɗi ɗon, ɗa waawi wonde ɗon jonte ɗiɗi, jonte tati, hara waqtu feƴƴaari sina hara juuli fureeji. Na de fure, ko fureeji. Kono yo waqtu gooto ar ɗon, hara fure juulaaka few. Hino fanɗi moƴƴa, moƴƴa no, moƴƴa no. Juulugol fure ngol, alaa ko ɓuri e newaade si ɓuri ɗum ɗon. Haray ko woni farilla e juulugol fure on ko anniye on e kabbiraali ɗin nayi. Ko laabi nayi woni ko habbirte, na joyi. Ko ɗum ɓuri e jiccude. E mazhabu ahli sunna wal jamaa, ko ɓuri jiccude ko wonde yewtude ɗon. So on darike inni Allahu akbar, ka juulugol ɗon fure, "Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka asmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka", on o janngataake ɗon. Ko ɗum ɓuri e sellugol ɗon. Ka habbirɗa ɗon, ko Fatiha on janngata. Ngon habbiraango aranoro ɗon ko ngo farilla. Sa gayni habbirgol ngol ɗon hannde kadi jannga Fatiha on pet, "Alhamdulillahi rabbil alamin", haa o yaltoya. So o yaltoyi, a wattata ɗon suuratuwol hay gootol, wona aaya hay gooto. Ko hikkata ɗon hannde kadi ko habbirgol. Ka habbirgol ɗon kadi a ɓantata juuɗe ɗen pour la deuxième fois. Ka ɓannoɗa ara ɗum takbiratul ihram ara non, Allahu akbar, ko lutti kon a ɓantata. A ɓantata juuɗe ɗen, a ɓantata hoore nden, a townata hito ngon. Ko townata hito ngon wo haray hannde kadi ko imam on. Ko imam on townata inna Allahu akbar. Fi on no, fi yo ɓaawo ɓen ɓe waaw nanugol hannde kadi. Amma onon luttuɓe ɓen fof ko yon sownito. Si imam on inni non Allahu akbar ka ɗiɗaɓum, onon on fof sownito ɗon Allahu akbar. Ka ɗiɗaɓum non hannde kadi ko wiyetee kon as-salatul ibrahimiyya. O mo watten ka nder julde, ko on ɗon pet woni ko janngata ɗon. On ɗon kadi fof, "Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid." Ɗon kadi lanni fus ɓeyta ko hoore ɗum ɗo. E fottangol karamo koɓɓe. Si imam on innoyi Allahu akbar tataɓum ɗum hannde kadi, ɗon ko ya du'ano fure waaliɗo ɗon on. Si tawi ko debbo, waɗa dami ɗon hara ko debbo. Si tawi ko gorko, si tawi ko ɓe ɗiɗo, si tawi ko ɓe buy, si tawi ko paykun, ka be haray be serta seeɗa. Si ko gorko, "Allahumma ighfir lahu." Si ko debbo, "Allahumma ighfir laha." Si tawi ko ɓe ɗiɗo, "Allahumma ighfir lahuma." Si tawi ko ɓe buy, "Allahumma ighfir lahum." Ko non yarata haray hannde kadi haa yaltoya damirji ɗin, ko non woni ko ɗi changirta. Jooni non, mazhabji ɗin, si tawi non imam on habbiroyi habbirango nayaɓo ngon, mazhabji go ko ɓeyni so inni Allahu akbar ka nayaɓum, ko yon salmin. Ko du'antonoɗa denndangal julɓe ɓen kon fof, ka gaynoɗa du'anade fure waaliɗo ɗon on, ko ya wattu ɗon kadi, "Allahumma ighfir li jami'i mawtal muslimin." Resi ma ɗon fof nde wootere, hara sa habbiranoyi nayaɓum non, ko ya salmin. Amma enen ko ɓuri lollugol ka meɗen, ko wano wa Saudi, kamɓe ko ni ɓe yarata, ka ɓe habbiri nayaɓum ɗum o ko salmingol. Nokkel goo ɓe inni jooni, sa habbiroyi non nayaɓum ɗum, ko ya du'ano hoore ma an e denndangal faatiɓe julɓe ɗon, wonɓe ɗon e ɓe alaa ɗon. Ko ɗon waɗoyta, "Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa saghirina wa kabirina." Kala mo ko ɓe gono inni, ya waɗɗo, "Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar." Inna assalamu aleykum wa rahmatullah. Salminaango ngon kadi ko ɓuri e jiccugol ko salminaango nde wootere. Ko nde wootere pet, inna assalamu aleykum wa rahmatullah. Nde wootere pet. Lanni alay no assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu aleykum. Won ɗo ɓura yaareede e muɗum. Ɗum non gasi ko ɗum ɗo woni juulugol furengo. ƴettugol fure on kadi fii naɓugol mo kadi. Si tawi kadi fure waalike, an kadi no haanan ma etoɗaa haa rondoɗaa fure on fii yaa heɓu baraaji ɗin hannde kadi. Hara na yaa daro ɓaawo tun wicca gonngol yaara ni tun, kono non ɓuri e moƴƴude. En yewtiino ka wattingol mo ton, ko waɗirtee kon innugol ko ɗo, ɗum non ko geɓe. En yaari ella e muɗum. Kala ko wi'etee aada, fina tawa, tanki bindi araari inni ɗum ɗo no harmi ma moƴƴa, ay no waawa konteede. Innugol jooni yo gorol ngol e deyol ngol ka bee yo ittu. Ɗum fala ba'sa bihi. Wano enen ga ɓay haray no yolle e gaburu. Amma nokkuyel gon ton ɓay keesuwal ngal ko tippinirtee ko ɓoggol. Sikki ɗon haray hannde kadi alaa innugol ɗon jooni gorol e deyol ngol yo ar ɗon hannde kadi. Amma no wano ka meɗen, inchallah, fala ba'as. Haray ɗon kadi, si tawii no hara wonaano sabu ngaameelo ma satteendeeji e sonjaaji ko woni ka meɗen, yo Allah ittan en. Julɗo, Nelaaɗo sa sallam maaki, wo pulfa kan, pulfa, wiyetee ko ngayka kan, ɗum ko wonande ɓe wonaa julɓe ɓen. Amma julɗo ko haana waɗaneede qabru makko ko laadi. Julɗo ko haana wattineede e muɗum ko laadi. Kala yawɗo ɗo Madina yo eto haa o ɗowta fure o yi'a no wattinirte. A taway hino foti no wondi e nden. Hara na sifa no wattinirte Konakiri kam mi anndi ɗo. Ɗum ko pulfa wona waɗi, ko etugol tun hannde kay ka suuɗa mo. Fii tu yub debarasagol e makko. Amna Konakiri yi'ata goɗɗo no wattine hara qabru on timmaari 1 mètre 50. Parce que ñallal ngal fop hara hino jaseede. Ɓe ina hee ko sukaaɓe wona suɓeede. Parce que hiɗa yaade wa jasewo ko loyru. Hakke ko tawata hino satti. Haray ɗum no hulɓini. Sina ɗum ko laadi duwa waɗeede. Jooni noon jasugol laadi ɗum ko il faut on ti wona grand quelqu'un. Oustaz Ba yewtino en ɗo jooni ko jelu honno laadi jasirte ka meɗen. No hulɓinike he. Ko ɗum haanano waɗeede. Si yehino haa berɗe ɗen heewi, hannde kadi yo solution ji ɗaɓɓe. Imma ko sottingol berɗe ɗen. Berɗe no sottine. Si yehi haa heewi few no sottino. No waɗi karamokooɓe goo kadi jaɓuɓe. Yo leydi adde watte. Watte haa toowa hara waaway hannde kadi surreede e muuɗum. Berɗe ɗen ɗe danke. Ko Fuuta ka meɗen ma wano a Konakiri, goɗɗo yahata e berɗe hara hino huli, hara heɓataa ka feƴƴira. Wano wa Madinatul Munawwara, sa hewti ka berɗe Baqi, ton foppo hino lotisa. Kala hara ka ɗe hatti ton, sa ƴetti ɗo fure on laawi hino woodi haa hewtoya ɗon. Foppo hino lotisa. Ko non haani, berɗe no haana ferteede, woncite, itte kala ñooge ton. Amma enen ka meɗen, sa hewti Konakiri, wallahi a taway hino hulɓini. A yahay ni e fii wattingol goɗɗo haa sa watni hakkil feggoɗa, ukkoɗa e nder ngay, e qabru, hara ko musiɗɗo ma. Hakke tawata ko neɓɓiti. Ɗum ɗon en haani heɓangol ngal pinal. Ndaare berɗe ɗen e ver ɗo. Lotisa, otooje ɗe yahay haa hewta gaara ɗa, hiɓe waɗi ɗa ka juule, hiɓe waɗi ɗa tigi tigi on ka du'ondire, hiɓe waɗi ɗa pompiiji, ka sallige, ka sooɗe, foppo si gasi. Hiɓe jalbini haa moƴƴi. Si ko jemma sa yehi ton, a taway ton kan no henti laaɓi pos. Hiɓe ƴetti gollooɓe ko ferto fleur ji ɗen fop. Ko ni haanuno wonirgol leyɗe julɓe ɓen e berɗe julɓe ɓen. Kono lil asafi sadid. No anndi ɓaawo duuɓi 10 ɗo, ma duuɓi 5, ko kara hanno gasa fuure hootiroyta ka meɗen. Haray buy e meɗen waaloyto dow ɗo, si tawi ko ga Allah hoddiriri. Fii honno si yahoyi haa tawi alaa nattanteeɗo fure ka meɗen, on tigi nay tigi tigi on yo waalo ɗo. Ka on tigi waali yo ko golli kon tawoyta yeeso ton, hay si on tigi surraaka kan few. Yo Allah okku en battane moƴƴo. Hara ɗin ɗon wattanen hakkil. Enen ɗo fof ka meɗen, ka junngo tawata kaafo ma waaway hettugol, a waaway fewjude. Sa hewtitoyi yo berɗe ɗe woncite, haa laɓe, lotise haa ton moƴƴa few. Ndaare wonwa ɗo, hiɓe waɗi ɗo si ko boobu hoy koy ko ɗo surrirte. Si ko moko baɓɓen ko ɗo surrirte. Ko ɗum diina kan wi'uno. No annduɗen non en daroray ka juulugol, ka wattingol kay ko non haana wattinireede. Toujours ko sonna ɓen haani wonugol ɓaawo. Wona ɓaawo. Kono ɗo tigi tigi on ka meɗen ka place heɓori o, a senndindirta ko honto duhiiɗo woni, ko honto suddiiɗo woni. A senndindirta ko honto payku woni, a senndindirta ko honto mawɗo woni. Ɗum ɗon na diina ni wiiruno few. Ko ɓuri e hulɓinaade kon fof, Konakiri ka mi anndi ɗon, ka men wattinno yimɓe. Hannde a taway ko étage ji woni ko darna e hoore mum. Hara hiɗa felliti wonnema pellet woɓɓe no surrano ɗo. Yehi hannde kadi feere heɓike, hannde kadi soodama ɗo, yeeytama, guwama ɗon, haa kuuru wi lappama, hannde kadi wontiri ɓaawo. Haray ɗum hino hulɓini moƴƴa. Darna ɗon suudu, hiɗa anndi pellet. Konko darna ɗon, an kadi a maaya e wattineɗa konka ittuɗa ɗa. Hara ka nder galle ma hiɗa felliti, ka nder kuuru ma, ka salon ma, ka chambre ko watoɗa ɗon, ko musiɗɗo ma surra ley ton. Hara hiɗa anndi ɗum ɗon. Fii faale leydi tun, fii no wuurira, tawata ko ɗum ɗon woni ko bani Adama woni ko wakkiloto. Hino yurmi, hino hulɓini, moƴƴa moƴƴa non. Moƴƴa moƴƴa non koye watta hakkil ɗum. Mi sakkitora yewtere annden toɓɓe ɗiɗi, ko nasiha. Kala parcelle mum ka ko yaltiri, tigi tigi on en heɓay coggu makko. Kono hino fanɗi haa fanti, enen ɓuray ɓe soodde ɓen, wowlay ɓe ka haala ka mi woni e wowlude ɗo. A goɗɗo sotta parcelle inna yo berɗe waɗe ɗo. Fii kala ko laamu ngun haani waɗugol ɗum ɗon, kono si ɓe waɗaali an annditu. No fanɗi kadi parcelle ji ka sotten no goɗɗo sooda inna oɗo mi okkiimo ɗo yo won fii nokku. Hara ka ɓura yiɗeede ɗon, ka bele lambanji en to. Yaha ɗon berɗe inna ko baaba en jo maaki okki ɗe ɗo, hara hino fanɗi. Ko leñi ɗi ɓurɗe yewitaade ko ɓuri heewde ko ngo kamɓe okkata fii ɗum ɗon. Wattane ɗon hakkil moƴƴa. E sakkitara honɗum? Haa ko mi sakkiti iwde ka meɗen ɗo 2017. Ko ɓuri e yurmude kon. Si moko ba faatike e futuro, ko yo waale ayneede ɗon haa weeta. A yi'ay goɗɗo no jogii ɗon sept dal. Ma village a konte ka yarɗa wo hino jalbi. A yiyata ɗon hay nokku ka morgu hum waɗa ɗon sa maayi an tigi waɗɗo ɗum ɗon ka wallineɗa haa bimbi. Hara son jaari yimɓe ɓen. Mo maayi e futuro o son jaari yimɓe ɓen haa weeta. Haa weeta. Sen kalkili ɗo jooni wano ka meɗen Fulama. Ya yaw anndita inna jooni hino juulirde nden ɗo jooni. En waɗi ɗo jooni juulirde nden, waɗen morgu hun ɗo kadi. Tawata tigi tigi on si goɗɗo maayi, ka o walline ɗon haa bimbi. Kono ɗum hara hino fanɗi toon. Ɗen haani artide ɗum, diina kan hino jaɓi ɗum. Si tawi wawaari ne woraade ka juulirde to hettanaari mo. Ka waɗɗa toilette ji ɗin ɗo, a waɗi ɗo, ɗo ka lootete ɗo, waɗɗa laaɓu, laaɓu kum pos. Si goɗɗo maayi ga famille toon, hara no kaarola haa moƴƴi, no yaaji, no loota haa laaɓi pos, ka o waalo ɗon. Haa bimbi on o ñolata. Kono so tawi ko Fuuta ko wallingol mo ɗo, waɗa gatal ɗon, huɓɓa lampuuji, ayna ɗon, hara no ayni fii wata kulle ar naata e makko. Ɗen haani sansugol seeɗa. En yalti ga, surtout enen yaltuɓe yaasi, ɓe yii piiji ɗi no woni e wonirde. Ɗen haani sansugol. Ni, ni enen si goɗɗo maayi jooni ga suudu ɗo, cuuɗi ɗo, ɗe waawi mo kippude ɗo, hara huunde waɗaari mo, hay sen walli mo ɗon. Kono no maayi ɗo to hino waɗa ka fure wonta, ko direct ƴette naɓe to. Jooni noon si ley laamu ngun waawaari waɗude, ma hara mara ko yoɓoyte ton kon, kono hiɗa hettani feere ka galle ma. Hay so tawi ko yeru ɓeynguure ma nde, ma kawtal ma ngal, ammo Allahu yanñani o. Si goɗɗo maayi ɗon, o adde walline ɗon. Kono ko ɓuri hulɓinaade kon fof ina, min suusata fure wona ɗo. E hille an kadi a sakkitoray fure. Haray mi torike Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah hawrini en e sawaaba. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, kala ko wondi ɗo e sawaaba kon, yo Allah newnan on waawon nafitorde ɗum ɗon. Kala ko lundi bindiga, haray ko seytaane on ko fajjini lan. Mi tori Allah subhanahu wa ta'ala, faandun nden ko haa faame, haa na haa lance. Fama kana min tawfiqi fa min Allahi wahda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.